Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe en garti kadi e windande men reftoyango to banggue pular on ji on jangguino alluje sappo hande kadi janggen alluje sappo laabi no foti nogas ayten wa yawde de alluwal ngal sa wawi ngal ɗo wawi ngal heeɓi sappo ko wonno capantato ɗiɗi ittama hen nogas heddo sappoje ɗiɗi e nder balɗe ɗiɗi yawani yawi kono noon ko e dow seeɗa sa wawi yawi kono sa wawi de kono sa wawani yawani wadde waɗirani ko ha ɓalloma jangira par alluwal ayiɗo winda goɗo janga goo ha ɗigga janga ɗiɗi ha ɗigga janga tati ha ɗigga janga nayyi ha ɗigga janga joyyi ha ɗigga janga jeegom ha ɗigga janga jeeɗiɗi ha ɗigga janga jeetati ha ɗigga janga jeenayyi ha ɗigga sappo ha ɗigga ɗum wonno alluwal gadiyel ngal hannede janga sappo e goho ha ɗigga sappo e ɗiɗi ha ɗigga sappo e tati ha ɗigga sappo e nayyi ha ɗigga sappo e joyyi ha ɗigga sappo e jeegom ha ɗigga sappo e jeeɗiɗi ha ɗigga sappo e jeetati ha ɗigga sappo e jeenayyi ha ɗigga nogas ɗigga wona heeɓi alluje nogas e nogas koɗe bindata ko e bindi hay goto wawa ɗum limde kono famɗi noon nde wonno arde ma ɗon ko mbadi newidi cikka mataw tawa anda ka ballaɗo jumnanaɗo tawa anda ko hebloma heeso ngo kolleɗa hebloma yawgo ko kolleɗa e nder balɗe ɗiɗi keɓɗa alluje ma ɗiɗi ngala sappo wona a dañi nogas keddoroɗa sappo e ɗiɗi wona a gayni ko jangete e limto pular heddorama ko wiyete masɗe pular jangde ko cuɗol tan hakkille ma noon jangguirta e teskuya ma ko jangde namdi ko hakkille e teskuya e muñal jangde ko muñal tan namdi kadi ko jangde tan namdi jangde namdaki fañoyagal ko a janggat tan mbawa so arima ƴettu par gotal aɗa janggiri noon ha mbawra noon wona a wawi ka andano hande noon eɗen janga sappo e goonani wonde noon an mo waɗano abonné o yaato YouTube to binda Dental Dina TV jiyangal mbaɗa abonné wona kala ko ari e ko wonno toon fof tawma toon ko wonno toon ko nan toon kala ko ari ko hesɗi tawma toon numéro mon noon nanɗon nani 77 906 14 81 mbaɗon hen balle moɗon jinguere mon kalɗo mbawɗon wonde funnague hirnague rewo worgo kala tan jangowo hen ene naftoro hen waɗa hen ballal ma e jinguere ma e duuso ma haymo janggani hen waɗa hen ballal ala ko hanno an jangowo hen bawowo hen o alluwa sappo e goho ko fa mawɗo tan jangguɗa e fa tokoso tan ɗo tan jangata mbawa fa certa e majjere fa so ɗiggi sappo e ɗiɗi nani ko hen jangata ga mawɗo e ga tokoso gasi a andi ga mawɗo kadi a andi ga tokoso gasi ɗo sappo e tati ko hen jangata ha mawɗo e ha tokoso ɗo so ɗiggi gasi sappo e nayyi hen jangata ja mawɗo e ja tokoso so ɗiggi gasi ɗo won sappo e joyyi ko hen jangata ka mawɗo e ka tokoso so ɗiggi gasi
garana 16 ko he jangata laa mawɗo e laa tokoso mi habri on noon I mawɗo ene nandi e laa tokoso ɗo noon ko laa tokoso wonɗo ɗo jangata laa mawɗo e laa tokoso winden 17 ɓiire nde ko hen mbawata ma mawɗo e ma tokoso to so ɗiggi a serte majjere ma 18 jangata na mawɗo e na tokoso so ɗiggi a serti e na mawɗo e na tokoso 19 jangata hen ko nya mawɗo e nya tokoso so ɗiggi a serti e nya mawɗo e nya tokoso so ɗiggi garan 20 hen jangata nga mawɗo e nga tokoso so ɗiggi a serti e majjere nga ndo ko codol alluji ma 10 kadi nani allo 11 ko faa mawɗo e faa tokoso alluwa 12 ɓiiwal ngal janguɗa hen ko ga mawɗo e ga tokoso 13 ɓiiwal ngal janguɗa hen ko ha mawɗo ha tokoso alluwa 14 ɓiiwal ngal janguɗa hen ko ja mawɗo e ja tokoso alluwal 15 ɓiiwal ngal janguɗa hen ka mawɗo ka tokoso alluwa 16 ɓiiwal ngal janguɗa hen ko laa mawɗo e laa tokoso laa tokoso noon ene nandi e I mawɗo kono mbawa ɗum serndude so tawi tan ko I ne wonde goɗɗum ganda ko goɗɗum kono ni laa mawɗo laa tokoso wayata alluwa 16 alluwa 17 ɓewel janguɗa hen ko ma mawɗo e ma tokoso alluwa 18 ɓiiwal janguɗa hen ko na mawɗo e na tokoso alluwa 19 ɓiiwal janguɗa hen ko nya mawɗo e nya tokoso alluwal 20 janguɗa hen ko nga mawɗo e nga tokoso gasi ɗo so ɗiggi andu codol jangde keɓama andu a dañi 10 ɓenni 10 garti tappodira ɗum keɓa 20 e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo kono noon no yawata noon ko kala gotal jangirta banggue addira ko ha ɓallo ma kala nde pinɗa ƴetta hen gotal jangga ngal mbawa ngal way tan kono gaddana ordonnance ni ƴetta foɗɗere wotere yara kadi wonde kadi yara ha gasa paquet ande paquet aji ma nan ɗon kala hen alluwal ko foɗɗere jarare no mbiruɗa ni so timmi tan cella jenta e wawɓe jangude jenta e wawɓe windude windu jangu jangu windu windu jangu jangu windu windu jangu jangu windu sa jangi a wawi ko an jeeyi mbasa heɗade wiyoɓe ɗum ɗo janganoma jangitama o anda ko yeyete ko janga tan sellata jangitede ko janga sellata jangitede kala ko jiiɗa ko jangano ala ko woni ko janganoka hay kanko janguɗo ha woɗɗoyo koye ɗe o rewata o winda ko windata ko ala ko wawi windude tawa sangani ɗeɗo akkude ɗo taw rewata ala fo ɗo wawi yaltude ɗeɗo akkude ɗe taw jangata somo winda ɗo rewata so windama ɗo rewa ha yettima somo winde ɗon on rewata ha yettomo omo jabto ɗo rewata ha yettoɓen deka ɗon ko jangete e Pulaar ko 32 alkol jangetegal ngal kangal woni sirru jangde e bindol sirru jangde e bindol kanje jangata mbawaɗe ganda masɗe ɗe e ko heddi ko masete sa wawi masɗe a wawi limtogo masɗe ɗe rendingol jangde ma yaawi kala ko winda janga kala ko jiiɗa windude binda ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañotoɗon jangon ɗigga an jiɗɗo jeeyede hen o jahata ko YouTube binda toon dental nani dental Dina TV hono ni dental Dina TV binda ɗum jiyangal ngara naata e maggal ngara noon mbaɗa ballal ma e oɗo numéro 77 906 14 81
e jingere ma e wallere ma e galle golle tawna on jarama jokki e golle jokkata golle on jarama jokki e golle jokkata golle jokkital golle ɗe ko jokkata golle ko nanu jungo e poos itta waɗa hunde jokka golle jokkitta golle noon ko mbiyon on jarama jokki e golle beltima kala mbiyo on jarama jokki e golle o jeeyaka e golle he sabi ko jokki ko yalti hen ko jokke noon o naata hen wiyete ko jokken golle ɓuuri yodde e jokki e golle jokki a yalti ko jokken ko jokkirte min gaddi gaddon min balli ballon min jinggi jingon wadde ndenden jingen poolen alluji ma sappo kadi nan ɗon janga mbawa sappo e gowol ngal woni hen ko faa mawɗo faa tokoso ɗigga sappo e ɗiɗi ɓiwol ngal ga mawɗo ga tokoso ɗigga sappo e tati ɓiwol ngal ko ha mawɗo ha tokoso ɗigga sappo e nayyi ɓiwol ngal ko ja mawɗo ja tokoso ɗigga sappo e joyi ɓiwol ngal woni hen ko ka mawɗo tokoso jippo less alluwal sappo e jeego ɓiwol ngal woni hen ko laa mawɗo e laa tokoso alluwal sappo e jeeɗiɗi ɓiwol ngal woni hen ko ma mawɗo ma tokoso alluwal sappo e jeetati ɓiwol ngal woni hen ko na mawɗo na tokoso alluwal sappo e jeenayi ɓiwol ngal woni hen ko ña mawɗo ña tokoso alluwal nogas ngal woni hen ko ŋa mawɗo ŋa tokoso ɗo so ɗiggi tan e yente ngal to tan sappo e sappo renda nogas heɓama keddorɗa sappo e ɗiɗi ɗe ngara gasa wona gayni jangde hanko ya dursi a wawi limto heddo hijjo gasa gayna paya rendinde gayna gonta jangguiyanke windiyanke gonta jangguiyanke windiyanke ko musidɗo moon guiɗo moon saabu Allah Yaya Ali Kala Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam